jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV en garti e kattande jomiraɗo e subakande o gam yettinan don ko sifa e kele gadane jaadeji leydi Sénégal joni paɗen koye jaandeji ɗi talata nogas lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyi ko sifa e kelle gadane e jaandeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jaande enquête quotidien kamɓe musidɓe men jaandiyankoɓe ɓe garti ko e gunɗon polgu ngu leydi Sénégal heeɓi e dow leydi Maroc ɗum ko caggal guel ɗon kawguel africankowel hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyi ene wonitande ɓe mbi ko baroɗe ɗe garti ɗo ete lamorgo ngo Dakar ɗum ko caggal gunɗon polgu ganduɗa kay baroɗe teddugal leydi Sénégal e keeɓi ɗum araray kirjine kam e gulali lukali ko ɗum woni ko teska guila jammago hicci hanki o ha yetti jamma hanki o ɗo ete nder lamorgo ngo Dakar e nder dendagal wertago leydi Sénégal mo jiiɗa kala nene sumba ina sadio ina holla ko woni ko weltare muɗum ɗum woni ko waɗi e gardidi natal muɗum jayde wiyetende jayde enquête quotidien koye on saaha jayde Vox Populi kañum en naati dingalal holliti Sadio Mané mo ganduɗa kay ko héros ɓe mbitande ko les lions di Sénégal caggal nde ɓe garti ɗo ete nder lamorgo ngo Dakar hanki ton to aéroport international Blaise Diagne mo Yoff mo Dias ɓe kolliti kay wonande baroɗe ɗe jaɓɓama toon taw ko jaɓɓugal payodingal tapis rouge wonande kay ɓe ganduɗa kañum woni champion d'Afrique ɓe ganduɗa kañum en goni baroɗe teddugal e leydi Sénégal ɗum noon waɗi ko e dow gardugol hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye hono no wiiri kamɓe musidɓe men e jaandiyankoɓe ɓe garti noon e nder noon darde fayodinde nde ganduɗa kay e leydi Sénégal waɗi ɗum e guel ɗon kawguel africankowel ɓe gartine eɓe ganduɗa kañumen goni ɓesguji leydi Sénégal naɓe goto mo ganduɗa kay fitanu muɗum yoɓama toon to leydi Maroc on wiyete ko Cheikh Diouf hono no wiiri kamɓe musidɓe men jaandiyankoɓe ɗum ko caggal on ɗon victoire mo ganduɗa kay leydi Sénégal heeɓi ɗum e leydi Maroc ko nguuri Pape Thiaw ɗo ɗaɓɓi yafuya fewde ɓesguji leydi ndi ɗum ko caggal nde o namdi zoraji makko nde jaltata terrain o e caggal nde arbitre hokki Maroc on ɗon penalty imaginaire ɗum jeeyi sababu kanko mo ganduɗa kañum woni Pape Thiaw o waɗi ɗaɓɓade yafuya fewde ɓesguji leydi Sénégal ko nguuri wa CAF wa kam e wa FIFA mo ganduɗa kay e leloraki ajunde ɗum ne kadi ene tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetende jayde Vox Populi ƴeewoyen jayde L'As quotidien kamɓe noon ɓe garti koye nden ɗon weltare ha joni ɓe kolliti kay wonande baroɗe teddugal leydi Sénégal kolliti jambaragal mumen no hannirta ni yette ɗum ko yuti ngel ɗon kawguel africain ko welli hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyi ɗum ko caggal nde leydi Sénégal holliri hoore muɗum ha wawi heɓde ngel ɗon gunɗon polgu e ngel ɗon kawguel africain ko welli hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ganduɗa kañum woni nogas e joyi hono no wiiri kam musidɓe jaandiyankoɓe mbaɗɗon natal dendagal baroɗe teddugal le leydi Sénégal ene cumba ene cadio e dow podium o caggal nde ngabbi to ɓuri ko towde e podium mo football africain ƴeewoyen jayde quotidien do quotidien saaha kam musidɓe men jaandiyankoɓe ɓe garti ɓe mbitande ko CAN 2025 hoodere ɗimire wonande kippo gendijo omo leydi Sénégal ɓe mbitande ko victoire par KO ko ɗum kay woni ko leydi Sénégal heeɓi e dow leydi Maroc ko Sénégal ƴukki ɗo hani ɗo ende hani ƴukkude ɗe ɗum jeeyi sababu on ɗon victoire gunɗon polgu o welani hay saaha goto fewde kay eɓe ganduɗa kañum goni e leydi Maroc ɓe garti e nden ɗon darde fayodinde ganduɗa kay baroɗe teddugal leydi Sénégal darima ɗum e on ɗon final ɓe mbitande baroɗe ɗe jaɓɓama e oɗo jamma beɗɗo toon to Bowal Ladi Diwoje ngal Blaise Diagne tawa kay ko mbefengu yimɓe woni ko teska toon gam arde wadde accueillir jaɓɓade ɗen ɗon baroɗe teddugal leydi Sénégal e hollude ko woni ko weltare muɗum ɓe kolliti noon nden ɗon weltare ma jokko hay ñalawma hande o ɗum ko caggal nde baroɗe ɗe ganni yillade yoga e boli lamorgo ngo Dakar ha yetti toon to galle lamorgo to gam yidude e hoorejo leydi ndi ɓe mbawa waɗede décoré mo ganduɗa kay kañum woni araray e gendiro ɓe dokke ɗum e ngal ɗon teddugal ngal ɓe kandi caggal nde ɓe mbaɗi e ngal ɗon teddugal fewde kay e ɓesguji leydi Sénégal ɗum ene tawe e hello joyi hello jeegom kam e jiiɗiɗi e nder jayde wiyetende e jayde quotidien le quotidien koye on saaha noon jayde Walf quotidien wi aha kay accumi haalanma ko teskimi ko e nder ngal ɗon pottital e ɗen ɗon toɓɓe payodinde ganduɗa kay leydi Sénégal rewi ɗum ha wawi heɓde gunɗon polgu e dow dunde Afrique woni ganduɗa kay kippo ɓurɗo heptinede ɓurɗo garɗude e nder dunde Afrique ɓe mbitande ko Sacre des Lions ɗum kay woni ko jayde nde arti ɓe gartino ko holno baroɗe ɗe mbaɗi ha mbawi folde onon kippo gendijo mo leydi Maroc ɓe garti e ɗen ɗon golle payodinde ganduɗa kañum woni maturité kam e ganduɗa kañum woni ɗum ganduɗa kañum woni ko ganduɗa kañum woni fanare nde hani e onon progrès
pression kam e experience ɗum kala woni ko barode teddungal e leydi Sénégal andendini mbawi folde on ɗon kippo gendijo mo leydi Maroc e ngel ɗon kawgel africain ko wel hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyi hono no wiiri kamɓe musidmen jaynenkoɓe ganda kay kañum woni e jayde wiyetede jayde Walf Quotidien e jayde Les Échos ko hen arti ɓe mbitande ko Sénégal au paradis woni tan leydi Sénégal toon to aljannaji e barode teddungal leydi Sénégal mbaɗi honoré woni tan darima tigi rigui daranima leydi ndi no hannirta niyete e sengoji kala e bangeji kala ɓe garti e Sadio Mané mo ganduɗa kay ko kañum wonno prince e on ɗon ñalawma ɗum ko caggal nde Sénégal Sadio Mané holliri jambaragal muɗum tigi rigui noddi ɓe ganduɗa kañumen goni ko équipe ji mum yo gartu gam ɓe mbawa wadde sauvé on ɗon final ɗum jeysi wadde sauvé dendagal peuple mo leydi Sénégal heeɓi gunɗon polgu ngu ɗaɓɓoyno e dow ɓe ganduɗa kañumen goni équipe gendejo mo leydi Maroc hoodere ɗimmire ɗum woni ko leydi Sénégal heeɓi musidɓe jahankoɓe garti noon e nden ɗon caɗele ganduɗa kay heptinoma yoga e ɓesguli leydi Sénégal ha tegnoon e fettoɓe muɗum Krépin Diatta Ousseynou Nia wondude e Pape Matar Sarr jayni nde arti hen kono nde holliti kamɓe kala ɓe jalti toon to hôpital ɓe garti e on ɗon tañere mo kippo gendijo mo leydi Sénégal ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde Les Échos balode ɗe nene cumba ene cadio ene kolla ko woni ko weltare muɗum ko heƴƴi ko e nden ɗon on ɗon fete on ɗon ñalawma ko ruttare e jomum walla mbiyen wargo on ɗon ɓiɗɗo leydi Sénégal najo toon to leydi Maroc biyeteɗo Cheikh Diouf on mo fitande muɗum yoɓa hono no wiiri kam musidmen jaynenkoɓe ganduɗa kay kañum woni e jayde wiyetede jayde Les Échos jayde point arti e ɗen ɗon toɓɓe payodinde arti kadi e ɓen ɗon worɓe fayodinde ɓe ganduɗa kay mbaɗi peeje mumen ha leydi Sénégal wawi dañde ngun ɗon polgu ɓe garti e Pape Gueye kam e Mamadou Sarr ɓe ganduɗa kay darima darde fayodinde e nder on ɗon final ko noon kadi Pape Matar Sarr o mo ganduɗa kañum woni Ibrahima Mbaye kam e Krépin Diatta kamɓe kala ɓe mbi noon ko Sénégal oɗo saaha kay ngabbi to ɓuri ɗo tawde e dunde Afrique hono no wiiri kam musidmen jahankoɓe ɓe garti on ɗon exploit pottam lamo mo ganduɗa kay waɗi ɗum ɗen nder fayodinde nde Ibrahima Mbaye waɗi e on ɗon tañere mo ganduɗa kay kañum woni e leydi Sénégal Kalidou Koulibaly caggal nde Koulibaly jogono kono de ɓe mbi ko Mamadou Sarr deñi ɓerɗe ɓe ganduɗa kañum woni e ɓesgoli e leydi Sénégal Pape Gueye mo ganduɗa kañum neldi on ɗon missile mo ganduɗa kay kañum waɗi débloqué e gueɗe ɗe ɗum kala jayde nde ganduɗa kañum woni jayde wiyetede jayde point arti hen kono noon ɓe garti e Krépin Diatta mo ganduɗa kay kañum woni ganduɗa ko dernière minute e heeɓi ko ganduɗa kay kañum woni empêchement o wawde wadde wasde jeeyede e ngal ɗon pottal ɗum kala jayde wiyetede e jayde point arti hen jayde Rewmi Quotidien arti ko e barode teddungal leydi Sénégal ɓe mbi ko caggal gunɗon polgu ganduɗa kay barode ɗe keeɓi ɗum e dow ɓe ganduɗa kañum woni kippo gendijo mo leydi Maroc hande champion d'Afrique en ɓe garti ɗo ete lamorgo ngo guila hanki kono noon ɓe jaɓɓama jaɓɓugal payodingal kono noon ɓe garti e ɗin kulihuli jogaɗi ko yowiti on ɗon amande mo ganduɗa kay ne anniya fawede e dow keesi ɓe ganduɗa kañum woni fédération sénégalaise mo football ko ina tolni e 50,000 ha 100,000 dollars ɗum ko on amande mo ganduɗa kay ene tijja CAF walla FIFA ene jogori fo ɗum e dow leydi Sénégal kono noon kadi ɓe garti e darde FIFA mo ganduɗa kay kañum woni FIFA woni puniɗo mo ajjaki ɗum kadi jayde nde arti hen ƴeewen e jayde l'évidence kam musidɓe jaynenkoɓe ɓe jayde l'évidence ɓe garti tan nde ɓe mbi ko ñawowo mo jumata on woni e jomiraɗo Sénégal heeɓi polgu muɗum ɗimmiwo ɗum ko yowiti e on ɗon sacre continental ɓe mbi tan nde que le meilleur arbitre ɗum ko Allah ñaawi Sadio Mané naati e nder tarikh nden ɗon deftere tarikh nde leydi Sénégal ɗo ɓe mbaɗi Sadio Mané natal muɗum barode teddungal leydi Sénégal fetti muɗum cuuti ɗum ha dow to ɓuri tawde e nder windere ndete ɗum ina tawe e jayde l'évidence kono ɗum ko kam musidɓe jahankoɓe ɓe garti e Pape Thiaw nden ɗon darde muɗum fayodinde nde ganduɗa kay waɗi ɗum e on ɗon final ɓe mbi so tawi Pape Thiaw waɗano ko waɗi ko Sénégal heɓata ko heeɓi ko ɗum ina tawe e jayde l'évidence jayde le peuple arti e on ɗon final ɓe mbi tan nde ko hoodere ɗimmide wonande kay kippo gendijo mo leydi Sénégal ɓe mbi ko barode ɗe gartiɗo ete nder leydi ndi jaɓɓama jaɓɓugal kangal jaɓɓugal pottam lamal kono noon ngal ɗon jaɓɓugal mbaɗogal jokku e ñalawma hande o ha yettoyo toon to galle lamorgo to ha yetti toon to hoorejo leydi ndi kono ne kadi maɓe keb e yiidude e denagal ɓesguji leydi Sénégal tawateɓe ɗo ete nder lamorgo ngo ɗum ko caggal on ɗon parat mo ganduɗa kay haaɓe ganni wadde ɗum on ɗon yiilaw e nder yonda e nder nokkuji yoga e lamorgo ngo Dakar ɗum waɗi ko waɗi e gardidi nattal muɗum jayde le peuple bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe a Yawpini TV ko ɗum ɗo woni komin keɓno rubinodade ko sifa e kelle gadane yoga e jaydeji leydi Sénégal en mbaɗi félicité barole teddungal e leydi Sénégal e gunɗon pol ganduɗa kay leydi Sénégal heeɓi ɗum e dow leydi Maroc e nden ɗon
hawdere ɗimmirɗe ganduɗa kay barore ɗe jeehi ha toon to Maroc kolliti jambaragal timmugal mbawi hebde ngol ɗon polgu ngam artirde ɗum ɗo e lamorgo ngo Dakar. Sénégal naaɓe kala beltima e ngol ɗon victoire mo ganduɗa kañum woni victoire mo keppo gendijo mo leydi Sénégal heeɓi. En beltanima dendagal ɓesguji leydi Sénégal naaɓe, en beltanima mo ganduɗa kañum woni Mamadou Alpha Ndiathie toon to Madina Ndiathie gonɗo toon to dewlaji nuttuɗe Amérique kollirɗo weltare muɗum tigui rigui e nguɗo pol ngo ganduɗa kay baɗoɗo teddugal e leydi Sénégal keeɓi ɗum. Ko noon kadi musidɗo meɗen Ayouba Tall mo ganduɗa kañum holliti weltare muɗum tigui rigui e nguɗo pol ngo ganduɗa baɗoɗo teddugal e leydi Sénégal keeɓi ɗum e dendagal ɓesguji leydi Sénégal naaɓe waɗɓe manifesté on ɗon joie muɗum caggal nguɗo pol ngo ganduɗa baɗoɗo teddugal leydi Sénégal heeɓi ɗum. Onon kadi waɗoɓe commenté e nder sengo ganduɗa kadi kañum woni hellongo Robino Dianiyeji. Onon kadi on beltanama ha no hannirtinede kadi on mbaɗama félicité e nguɗo pol ganduɗa baɗoɗo teddugal leydi Sénégal heeɓi ɗum. Hande noon mbiɗa yiiɗi mbaɗon commentaire maximum de commentaire e commentaire ɗi ngam wadde félicité ɓe ganduɗa kañum woni baɗoɗo teddugal e leydi Sénégal e nguɗo pol ganduɗa kay ɓe kimɓi ɗum e ko yowiti e ngel ɗo kawguel africain ko wel hitande ujunnaje 2025. Allah jarama on jarama aadi meɗen e Robino Dianiyeji wonata ko janggo soko woni guelo.